ar nyanto joda do e Fouti Wutal boutique woni ko do e der Thiès keur Massamba Gueye Peul to rangrango woni do lawol fade keur dago sada fay galle jem do tableau dabakh maliko darido Fouti Wutal boutique addi koko hesdi pul jesner siphon lafaya jipir coton tunimuni applique chimical waxé taguet lin Pageris Gold prêt à porter tawko rewbe e worbe brodé coton dentelle arva italien tawko worbe bimi ebe jeeya en gros ebe jeeya kadi détail anti do hebde hen ko leri non mbatta ko 77 346 56 13 walla mbada 75 367 00 40 ya do be jaar koli di nandiri diwdato yo pune dilale funage nage funage nage rewe warko nage kwala fomo kilo dali samba dado noli go yara ibubel itani unyo benewi mini kono nan mi ko kilitan C'est pas, j'espère que c'est pas cela qui t'a amené jusqu'ici. Tanti, on a besoin de faire. C'est moi qui a besoin de faire aussi comme tout le monde. J'ai besoin de faire les festivités là. Tanti, je vais faire. Asmi, les mariages, les festivités là, les cérémonies, vous n'avez pas besoin de ça, tu n'as pas besoin de ça. Toi et hier, vous étiez mariés depuis, ça c'est pas obligatoire. Maintenant tu es chez ton mari, c'est fini, c'est bon. Hey, Tanti, écoute-moi. Les festivités, si on ne l'a pas fait, et maintenant les gens me disent mournade là. Il faut qu'on fait le mournade. C'est quoi mournade? Les mournades, tu connais très bien quand la femme va quitter chez sa famille pour aller chez sa belle famille là. Il faut faire les pagnes là, on va faire le mournade. Toi aussi, Hey, Asmi, c'est mournade, c'est quoi mournade? Asmi, tu n'as pas besoin de mournade. J'ai besoin de ça. Hana, tu ne sais pas qu'est-ce qui est mournade? Mournade, ça demande beaucoup d'argent. Ça demande beaucoup d'argent. Mournade, et pour l'instant, moi, ça, mournade, il te faut beaucoup d'argent pour faire ça. Et tu sais ma situation actuelle. Là, je ne peux pas le faire. Asmi, et puis tu es ici, ton mari. Asmi, ne parle pas de ça. Écoute-moi, tu parles de l'argent. Ça demande beaucoup d'argent, Asmi. Tu parles de l'argent. Oui. Je vais te donner 500 000 même. 500 000? 500 000. Hein? 500 000 de ça. Si tu veux même plus, je vais te donner. Si tu demandes seulement, je vais te donner. 500 000 de ça, nous commerce. Tu as dit quoi? 500 000 pour mournade. Tanti, on va faire. Le reste là, c'est moi qui va gérer. Si c'est l'argent, je te donne tout. Après, tu auras ton cadeau surprise. C'est moi qui t'ai dit. Tu vas me donner 500 000 pour mournade. Je vais te donner tout ce que tu me demandes. Même plus, je te donne. Bonne Kalista. Et John, je vais en parler avec Yacine. Voilà. Je vais voir. Non, là, je ne te promets rien du tout. Je vais en parler avec Yacine seulement pour voir qu'est-ce qu'on va faire. Après, je vais te revenir. Tanti, laisse-moi me réjouir un peu. Faut pas couper mes souffles. C'est comme ça, Tanti. Où est Fatih? Fatih, au monde. C'est les chambres là qui me manquent. Je vais aller visiter tout. Je vais parler avec Fatih. Fatih! Fatih, tu es où là? Moi, je vais aller discuter avec elle. On va se comprendre. Toi, il faut réfléchir d'abord. Il faut réfléchir. Mino, oh. Monitor mo hara duwa kalan ududi ono kabla ida ono be yimbe ala ko deja ono asmi so wi arta do min hodo pa me murnade la ilaha illallah ili gonda ko kadi ili gonda ko jeyre makawulu lele banyangi nyiwaneni motonyi nyiwo ko nyiwa wawi muni watoni ko ni wawi tirkale cholle gulali pabis
ala gayna ko makka wululele banyangi lamdo neni holo lamdo mo jasani mo jala bone rewani holo tawdo laamu no feewi holo jonguro mo jala bone rewani sen holo laamido fewni wuro holo laamir mo bonnani wuro holo laamdo pewnudo laamu mudum yoni laamu mum mo tampinani o woni jonguro jontaado o woni jonguro mumin gardi hamin garde mo hamin gitanum geral wuro ngo fof itanum geral ndew laami nde o tawi wuro ngo e nibbere o itti nibbere nde ndew laami nde o tawi wuro ngo e ɗomka o itti ɗomka ka o tawi yimɓeɓe hay mburu ngala o ƴewnimi fuur o ƴeewi piwo mburu yoɓa ɗum o woni jonguro jontaɗo o bonnani ko woni ho wuro ngo heewino agression kal jaltuɗo a suwa rawde portal ma wona hay paɗe ma ne kefte wuro he kanko yeehi o ƴetti gendarme ɓe wi gara e wuro he chaque 22 heures natano wuro he ƴeewon bandiji ɗi guittoɓe wuro he kanko woni jonguro kono noon en tawiɗo gorko jontaɗo o woni Ousmane Coulibaly ndew ɗanni o artu ɗannade arte waɗe wuro mum weeɓani o yii Congo o arti kanko mbiyami nagge ma e ceeɗo woye demminare beele heɓe garñe wase abay calaga kanko mbiyammi ndew ɗanni o arti o nafi yimɓe wuro ngo aɗa mi wima ala yitere ngodi ala porte ala retraite ala mort kanko miiji ɗum gawluɓe garani galle makko o wi ɗum e ala porte Seydou Coulibaly min gari noon hamin gaddi jikke yakare nde wona pirtowo aadi kande da aadi yanki aɗande wonde lamɗo galle wona mawnude waare malla mawnude kaala malla mawnude laafa lamɗo galle wonde mawɗo galle wona feccude mburu ala an noon ka mawɗo galle ka lamɗo galle kadi ka lamɗo moƴƴo nde wonno kalɗo kawrunoɗa e amen a wadde amen ñalade hamin gari noon hamin gardi e teddungal e komin tawi ɗo kadi min tawi ɗo teddungal min tawi ɗo porte bonheur ma wona porte malheur Seydou Coulibaly bisimilla mon jonguro mba on jarama kadi mi weltima e garangal mon bisimilla mon bisimilla soko a jarama Allah jarama gise kadi kala ko fof ko ɗum woodi Coulibaly ko adi fof min calminima an e galle ma fof mi arino ɗo gadodirɗen wonde ma jabtumin e nder mum jomburo hankkadi ñande fof koko noddirimi ene namdo ham alhaali ono wayi wonno ko keñornoɗo gueɗe ene mbinomami gila nden noon kanko omo wiyami jehen yonti hankkadi kanko o ɓorno paɗe makko o ara ha ɗo enen fof jodduɗen konngol ñaƴata koye hunuko joomum saabu min dusamo min garde makko kanko o ara o yetto e ma o haltide e ma e kankone ko fata haltide e ma ko ha joni hono no ko kalduno ɗen ko tan hande ko jaabongol woni komin garani ko ɗum addimo ɗo addi min ɗo minenne ɗum noon amin kettima Allah jarama on jarama ha hande kongulam hanki woni kongulam hande jomuro an nelno ceerno o ari min kaldi wallahi kadi no ko artiranma ko ɗum min kaldi awa joɗade kadi gay joɗade ɓe aɓeni gara aɓe jeehi kaldoyde wawa joɗade kadi ande kay jonde ala ɗum kay jinnomo haɓe fittude ɗo ni ga holko pittata waɗe baleyel ma fittiri so o ɓuy somi jaɓi noon ɗum ɗon woni ha hemen quoi ɓe mbiya tan mame manel natti wonde mbomri somi jaɓi noon ɓe jaɓat toɓe jaɓat kay jaɓa mi resa hawa eyyi Baba Ousmane min nangir ñalawma nangir ñalawma somin nangi ñalawma a faami yo kono min haalantuma action ngaji ɗi par ce que min mboɗo jogui deux femmes an ala e dar ka mbomri gor min ko mbomri gor ka mbomri gor meeɗa dañde guel mi meeɗa guila tan nomin gonno ɗo amin doga amin cuuƴoya dooru maari sebbe e ɗum ɗon nden dañɗa guel cukalel ak siftor o boyi boyi ala nden ko boyi kono so boyo ari so boyo hurti son gone e siwru oto wonma ko welli tan ha ndiɗade ridde ay sa riidi ɗon kalne ndiɗa ɗon wallahi walla arride sa jewtinani hoorema aɗa riida tawa teyani aɗa wiya tir tawa teyani sabu affaire o welata ha ɓuuri tan natta wawde nanggude hoorema tan mbaɗa tawa teyani wallahi aɗa riida tawa teyani somi riidi noon sa riidi o haltat ɗum wuro ngo o halta wi manel komi nangguɗomo puye tan riidi waɗi tar so atim waram a warata a hersat tan so atim fiyam wallahi a hersat tan o haltata an min woni
so mi naani suudu ono na gof ko ngañorda ko kadi fewa fewi gay voilà belem tan Allah ran waawide habe fittude har baaba men artude voilà mi fittude ko habe ngar yaro sabbi garre ni gallo laabani jew ala no mbarten bo joni an damburdu no yarata ko andin tan ameda wadde damburdu mi meedi a yiri ham ameda Alton ameda aussi invité de ganda no way to wana nun de debbo oɗo Faraïse o ande ayani Boubel wone sami ala Boubel aussi ay babaɓe majjunomi yano yiliya ɗum ngara tawrani dambour joni noon mi tawra dambour ndu o dogono tan min nangoyo so dogi o dogat ko wiya core mi haalinoma kay o wiya core tan o toga o diwa kallol kayri ya yimɓe kepto e gaddanamo mi habbamo daddude ndi mbima ana wonta dogde joni geɗel noon ene jaahi kam hen seeɗa ɓiɗɗo debbo e ɓiɗɗo gorko o ononne kadi oɗon jiɗi ɓiɗɗo gorko o ne yiɗi kono ɓiɗɗo debbo o yiɗa mi haalde yummum kono hollit tan ko wawa wonde yiɗa dewgal noon saɗa yiɗi dañde hen ko moƴƴata ko eko welata ko eko uurata ko accu ha kamɓe ɗiɗi ɓe fof ɓe jiɗodira kono min sinno ko sagam mi dogaɗa hen subaka e jamma e ñalawma hangal waɗa sabu ko ɓurmi yidde ko so yidde nde woni tan ko jiɗɗen ko ma yaltu hen wona noon mboɗo riwti haala mon wona hay batte so jiimi arani toon tan yettini artiri ɗon nelal ngal ɗo kono noon mi koye haaldo e suka debbo mboɗo funto mboɗo beela mboɗo waɗa foof mi yeeni ɗum kono noon dal hollirani tan ene yiɗi holli tan ko yiɗa eyyi minne ko ɗum ɗo wonno hen saggam seeɗa joguimi gacce artude e moɗon mi yawa haalde ko ɗum wonno min paami ha hande gise heɗo masala ala onon holko gandirɗum min ɓurɗo min ko neɗɗo moƴƴago ɓimbu moƴƴago ɓurɗo min walla ko leyol janjol walla ko suudu yaji ha koɗon mbi on dokkata min on jiiɗa min holko saabi ko saabi ɗum jiya ngal ɗo dental sukku worɓe ne kaala debbo haala ala jumhur watses mi waɗani tofema haala ko haala worɓe kalata debbo ne haala yo sukku wuro sesre yo sukku sesre sesre te sa sukkami mi waɗanma kuugal joni an mi haalama mbiɗaji sesata ay mi haalama gueɗel yimɓe andinema on ɓurani min wonde yimɓe on ɓurani min pulle ɓurani min fayide yaade kongo yo yaade wode bere yo fof minen no soofi min anani so ɗum dokkani min ɓatmina min jiɗi on ni minen ɓuuri an jon kulibali ete an kedda yo hande worɓe ne kalata haala jowr mi yiɗani mi yiɗani mi hokkataki hen hay batte hay dara mi rokkata heɗo hokkam ala wimi waji atom bañ na piɗi walla ka wullu artira guillema ay alaɗo na hani rewani kadi ɗum ɗo ay rawdo alaɗo hay batta walla rakam ɗo mimi castorol el bro jam jonguru jam jarɗo sese jonguru ka jonguru fessiye ko laamiɗa kono a jibinani min laami maɗɗo ɓuro kuma oɗo galle jonguru holmo kuma ɗum an wona an ari ñaagui walluno ñagata galle o mbiya ko lama e gallo mi hefti ala jonguru atira guilma galle o mi hefti atira guilma je hoorema kono mi jaabe mboɗo hokkunoma hurum haal mi yiɗano jaabadema kono mi jaabe jaabo jommuɗo aɗa heewi tension min tawi ustutation mi ustani hande mi ustani jam wat ses tan mi waɗani jam mi waɗani wat sese mi waɗani Ousmane an a haaliɗo haala yiɗi añi minen ɗum fof min gaddani e ma so tawi on gañama ƴewteɗe koye mon son jiɗama ƴewteɗe koye mon onon ɓuuri nefnade debbo ma yahata tan ko maliɗa ay gorna ko somboro Allah ne wawi taw aje o joyo ugude wono ko ɓuuri nefnade sesere ka jam fante a waɗa ha barka wona neɗɗo min tawi guila eɗen pamɗi ɓe kaldu en ɗum ko sohlon ala ton poti an jam fante moɗa ha barka o jomwuro min wumunen mbiya jomwuro merde ko an an kam jomwuro an merde ko an ko jinmi ko ñamde merde ko an dégrâce ko an merde ko fof ko an an mimi ko argay ko merde ko fof ko argay o gala janano o gala janano o gala janano majani mi mi paabi ko war sese sese garso jango pem ngopem ndedo ko yimi jatte gal ko yimi jatte gal argay jongo argay yimi jatte gal mi waɗani min jalti ar jalte gallo jehen adnoram faramde yadnam ay mimi kay mi nayi pare janani ɗum kay wonu ko amna
nage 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 ko ndiriya so hawa ari mine mako e babam e gogo mine ngodi ala der suudu ala kambe sew ngari nanna me suudu après ñamon ñiri kosam so ñam ñiri kosam ñamminamo ñamminma wari ñam ñiri kosam gilnena may ala joni sa ñam ñiri kosam après non gudde suudu ala suusa aru ni gudde suudu cho mo jogoro cecirde ni wawi wonde so taw ka kulde kam mi jogoro so taw a wulaani noon non min ine wawi wonde mi tawa min ine wawi wonde mi ara wanma assiste min hay goto jogora cocirɗam ala wona coktirdi min sa kala ka anda hen min mboɗo wawi walde suudu ndu mi walluma bala bang ala mi wallate e action ngaji bala nder suudu ɗum kay noon sehilaɓe wal an fonno wallude me ɓuuɓela arana musique nen musique ofu ala il faut mbaɗen soirée haɗa ɓeɗo arde mama he seeɗa noon musique belɗo jeewano a yero fat mi riida waɗe wallahi ane so ba Ousmane wi ay pus non an non dargani courant ma fewa dum tag radio nangani o kayni min dow ala woku courant ma fewa dum tag parnu dum damal galle to courant ma won mo fewa an woni an min buri jogi de courant min bodum jogo goto joni adi hoddude keddan tan demba hame wonan ko demba hame ay demba hame gise to solilma yero an ata ngare ngabodem bamma fadde tan amabe ngar min woni mi happy mi anda ko mba hande babu Ousmane nen am nande jabo andi hen padde hemiran daram bono para bar jen daram jejel pertel wo podo radio amo hame ala aduga i radio ala moftana nder suudu mon hame ngar sirani quoi wayu o ko matériel ala ni wara weltade ha burtu ha o samu don tan après solaire o bona ala do ara famu do tan accuma do ha gor memra ala naw su barke jom hay cuglel gorel memra ala siran naw suudu mon cuglel hanga joni adu radio joni adu radio adu radio enjen bare moftoy dum suudu mon après ara njehen jom wuro argay daro jogur hamma jeede hoore ma mi jeyani jey hoore ma mi jeyani be wona yimbe ka mawdu wuro mi dara dugde galle mi dugda hande mi jeyani ma ko boja ba ma ne jewdum hersi jogur mi wawa no argay daro mi kalde ma mi wawa herde non artra gilma an don jone dingan ko wallahi dingan ma jimmi ko tasho ma o iwata mi watani han gawlan ka hasiri wala ka non mona hasiri warse o jon ko woni ko gonga mi kalatuma ba mo warse argay darame taman warse ana asana taman mi se wutima warse oro wutam yorandu atuno sese warse règlement so adino ko sase wutto ko wutama so wura burani wawde wullude min wulli hala règlement min wulli min tay bor ma mi tay argay bor padde bor moji wono ngon tare parce que wono bar ko haddide ili gonda ko kaadi ili gonda ko jeyre ili gonda ko jawdi o waye Mamoud Hawa wona mi haalnino mo celiɗa wona yi ko ɓe golli ɗo hannde ko jom wuro sinno ko kelli faaɗo no wawno waade fof omo foti haaldirde ma hakkille jiitodiron ene wona e teddungal ene wasa wonde gasa e teddungal kono nayi ko golli ɗo hannde ko so tawi no nanni hen ɓiyo wallahi ma yi hen ko ɓuri ɗum nene yeeso ma kono julde tirte fof ko joom bangel tirno kaɗo haala ndeka fuɗɗi départ an hoore maɗa foti hersude nantindemi ɗum hannde par ce que an wino an haalde yummum manel on dakkodiri aɗa ƴamana Hawwa hay hefere ɓe mbattani an hunde suwa innede aɗa ƴamana ɓi janam an ko an jibin debbo min ƴamno min yalti hen wona yi kalannomami hen ko mi
ɗum somi andino ko ni manel wayanno billahi wallahi mi witano mboɗo hokka mo ɓiyam kono wona yi ko ɗum woni ko calatonomi hen ko sa yi joom babba tiri ruttirima tirti on ko addan ɗum tirti e wadde ɗum ne moƴƴi ha maayi ɓaade a yii kay a tiri a tirti ko an dañi erreur moƴƴi par ce que ko an wanno an wi noon a ruttima hande sa yi eɓe ñamirami ɗo dani en ko sibabude ma non mi anda holko nangi bi ha joni quoi ɗum tan mbima mi wawa fadde ɓe galle o il faut babgis yalta babgis no way rabbidde ni noon wi omo reɓeni ngal makko yaway ko woni regardez caggal bamam toon o pinnude seeɗa ko min jeehi min jettima on waɗi délégation min joddima e galle o foof ko délégation jarma eyi galle o foof joodi gawlo yimi no moƴƴi boom o juuri gawlo yimi manti bamma ha wona seeɗa mantima kadi annani min kaali ko fonno haalete hen ko foof noon yettinama alhamdulillah yetto oti lonade jamu oy min jettini o la oti lonade fajiri am gayne kala ko foti haalede haalama beltim joni kala ko foti waɗede min kalade hay joom suudu makko ne jooɗi joom suudu makko no jooɗi ene jooɗi e jonde hen tawtata haalane haala ka haalama hol ñalawma joni kay wona toon woni haala ka holko woni haala babiraɗo foof e saɓorde banggue moƴƴere o debbo wi ɓiyum kañum hokkata ɗum neɗɗo limsere kadi wona pour eɓe mbawimi ko firina min mi yiɗa ɗum tan a majjani tan ka kullore to ngesa hulade en jom wurde dari ɗon e kaɓa e makko ganinama ka gorko ɓayde noon an andi a wawa wonde gorko a suusa haare a suusa bone duktu tuba dokka hami duho ha tiiɗa soɓe gari manene yo Allah dandame ma nde mi wala less mi wala dow yo Allah dandame ma somi hokkimi tubam kay an ko less paaɗa min faata dow hen tan konnoɗa e gonta tawdir hen tan konnoɗa min ɗum ɗon fof waɗani kam nani yo Allah dandame ma hokkudema tuuba min mi heddoro wudere inden kay taara ko hankadi ko boni julde kaɗo haala ƴeewe no cafrirɗen ɗum hankadi en pelti tan en dokkani lel ɗon tan ɓe jooɗo ɗon soɓe gari tan wi min wino mboɗo hokkami hayri so wuli min soɓe hucceyam min hulani de ay moƴƴi kalde goto maɓe hucceyam min haalnomi yalti hen moƴƴi ala caɗele hol piyo en hol piyo oma to noddani fof ma noto moƴƴi gari wiide ko joom suudu makko wino hokki wi hayri moƴƴi ala caɗele hulde ma reedi ala fof hedda ala fof toɓe mbawi min ala e mabɓe bawɗomi ala e mabɓe kadi mo donkumi haaldude min manel barkinani bamum barkinani famille mum barkinani manel jokkodirta ko barkini min kam min mi ronki andu tan ɓeɗo kam kamɓe ene hawni noon min kam jom wuro betti kam Allah seeɗi o betti kam holko ɗum limse kono wini mbimi nde wiya tan ko an adanno ɗum ɗon bamum manel guila eɓe goni sukaɓe wi kañum hande o kam gogo julde kamɓe ɗiɗo fof no pamita babiraɗo e debbo haalata koɓe yaltuɓe hen baba ousmane mo mbiyata baba ousmane e goggoma julde haalata ɓe jalti hen hakkalaɓe a ɗum tagi baba julde wona ko finno ɗum ko haɗa toon eyyi joni noon jewtude ƴewgal goɗɗo mo jaɗum min woppenɗum min noon gila ne oɗon yaari hen nganduma dañata gawlo humi min ala wala yettuma ngo jalo mulle walla gilno jaada hen wayle toro juma gawlo humi min kanko mo fiide darnino kas woni haalano ko heddi hen ko kalto mbaɗa ƴamde so gawlo yehi mi yahata ya elle kas atay moƴƴi an humi min hay ɓaɗon dañata an humi min hay batte on dañata elle gese na hay batte on dañata décourage oh kañum humma décourage Gili gonda ko kaadi gili gonda ko jeyre gili gonda ko jawri haram an mbasa yaade galle o min goppa min wiyami wiya pourquoi ça ba Ablaye ari do arde délégation ɓe gaddi ɓe gañi ha ɓe gaddi gawlo
Ba yar ɗum wawan. est ce que wona gawlo o humi bammani Gawlo e ceerno gisi kam fof komi. Joni wawan yar jehen galle ha wayen. Jehen galle ha wayen mi haalde Baba Ousmane. Mi haalde gogo julde. Wawan min ko nenam hokki ham. Nenam nen e gogo julde kalduno gila boy gila hay batte mi anda nani kay nden aɗa waɗa kuusuji eyi mi wawi yaade mi wawi haalde joni mbiɗa wawi hay liggade gesa babam wona min o remat enen baba mi wiɗo wona yomi rem gesa ba so wona ɗum wallatami debbo wona joni noon no foti baki ñaay ko gaddunomi ñanden a yiri a tawa han birtimami lawol mboɗo ummi toon si min ke wirti kam wadde gañero an jeen galle ha wayen mi yaami haalde noon jeen galle ha wayen min mi anda holkoɓe gañirma min ɗum woni komi famani jehen ɓe kalanami jehen ha toon mi namdoɓe ɓe kalanami walla kalantama joni noon soɓe gandi koɓe gañirma ɓe kalantama ɓe wiya tan ko wawa wonde e Hawa yiida Hawa ni o wiya woni koye janggude o wiya woni koye wallude yummako a wawa munde tan mbasa dañde debbo tan muña sibo Allah Gili gonda ko jeyre Gili gonda ko jawdi O wawi hen wonde fof Woni sitanide Ugal wi ko kañum woni jeew Asimi wi ko kañum woni jeew Ko wawi hen wonde fof Gili yeroyne poori Gili yeroyne poori